Parce que on date université no arde. A faami. Mi wondi toon e ça fait 4 mois, 4, 5 mois fayde ɓe wondi. On non jo o tawi mo fiya, on goɗɗo no fiancé no mo depuis ko village. O wonno ko village. A faami. E toon, ko ten gay non kadi no faalaa mo. A faami. Tagraye no faalaa mo moƴƴa. On non fiancé jo on, o ari non ko suudu. O jokkiti jo on, fiya faami. A tawi jo on ko ganjo. O jokkiti jo on, ɓe wondi ɗon. O wi o alaa. A faami. Ɗum non fof, ɗum non fof ko piiji non. Ko goɗɗo wata sifaade fii mum fay. A faami. Ay woni ɗon haa fayda, o fayda tigi tigi on, ko ɗum naɓi ranjo on ɗon. Ko sabu on jiwo ɗon. Jiwo on o ari, o yoni ɗuma, o ari, o fuɗɗike étude makko. A faami, o ɗuma ɓe noddi mo ɓe ni, bureau makko fii ɗon waɗi ko village ton. Woni ɗon hooti, o ɗuma o yehi ko village. Jooni o wonno haa jooni en nan taali fii makko, wonaa kanko, wonaa bureau makko. A humpitaaki jowo on sino wuuri ma? Fof sino humpitaaki. Jooni ko ɗum déplacé, ɗuma grand jooni nan mo toon. On kadi la wiide mo yo artu, ɗuma ko on no positionné fof ɗum, ɗum waɗi ɓe kanko haa jooni, o yitaali ɓe, o nanaali fii maɓɓe. Tous. Billahi. Ɗum woni min no ma pilla moƴƴa no. Non, ɗum ko mi hettama. Ɗo artu. Mbiɗa non. Ɓe ɓura o wata woɓɓe goo ɓe ɓuri. A faami. Bon, ko tortoɗen Allah. Ay, yo Allah mofta moƴƴina. Allahumma amin. Kadi piiji ɗum na ya rondito haa feƴƴi tan. Ko marɗa ko, annduɗa ko. Ko goɗɗo ɓe rondi kon ko yaasi. A faami, mais min, ko de ɓe ndaar. A faami. Ganjom, min la anndi. Ko wonɗa ɗo, min mi anndiraa ko ɗo waɗi ɗin piiji. Kono ɓay ko yewtere ni, a murta. Jaajo. Naam. Jaajo. Naam, mi noddi ka. Mina. Mi yawno ka Aliou. Awa. Min e Aliou, min yewti. Naam. Mais mi anndinte tun, jannguɓe ɓe wii, Naam. Les idées viennent à travers les faits, mais les faits avant nous les hommes. Naam. Pullo wiya, fodoore tawbinitiinde yoori. Pellet. Ça veut dire quoi? Et Aliou, là où je suis allé le voir, moi j'ai des soupçons. C'est-à-dire mi hoolaaki mo. Awa. Ka yewtereeji, parce que fenoowo, quand tu intuitionnes le menteur, a faamay ko honto o faalaa yaade. E min, sincèrement parlant, mi waawataa ma innude Naam. Aliou, il est coupable ou non. Mais ko woni mi hoolaaki mo dans cette affaire. Donc mi inni, yo mi expliquane. Awa. Kono honno a hooliraaki mo? Bon. Fii ko jiwon ko muti ko lamarana, biro makko muti ko. Mi hoolaaki Aliou e ndun muraadu. Min on, mi hewtaaki Aliou. Pellet. Wano honno? Kono honni, mi hewtaaki mo tun. Non, mi hoolike. Wano honno non a hutaaki? Wano honno? Mi waawataa sifanaade non. Mi hewtaaki Aliou. Jaaja. Non. Jaaja. Non, mi hewtike. Miɗo hooli haa takko pellet. Ko an muyni accani mi. Pellet, mi hewtanaade. Mais ko mi faalama yewtude, tagaaɗo, tagaaɗo. Ko ko wiyetee hakkil. Ko ko wiyetee hakkil. Ko ko duufiree ko muuɗe. Pellet. Naa ko duufee mum. Min e hakkille am fanɗude ɗen, ko mi yi'i kon, ko mi faami kon, e faamu am fanɗu kon ku, Aliou mi waawataa mo innde ko kanko, mais mo anndi fii. O, Aliou anndaa. Jaajayo. Pellet, o anndaa. Ko honno waawirta innude Aliou anndaa? Min mi yehi, haa mi yehi ko mi yi'i kon. Yewtidaama, min yewti, yiltike mi ari mi innima, mi hoolaaki Aliou. An a yiltike a wi'i lan an ɗa hooli Aliou, wano honno jooni hooloɗaa? Honno mi yiyaali e makko. Mi yiyaali e makko. Ɗa anndi ko innetee kon bonɗo, Jaaja? Miɗa anndi. Koye suudu wonɗaa. Hannde, menen sukaaɓe ka yaasi men woni, bonkiiji no waɗde. Bonɗo, bonɗo. Hara ko tenƴinayɗo ma, no ɓuru ma an bonde. O bonne hara ko bonɗo nder suudu. Wiimi, a jaɓay. Aja mi jaɓay, lutti tun si mi wutaaki Aliou. On parti ɗo mi wutaaki mo. Ok. Awa, ça reste à savoir. Mais min ko piiw ngotu mi natama. Si a jaɓi, si a jaɓi, a accayno tun wattoɗen e feere. Min non ko min iwi Konakiri ari ɗo. Si mi tawi en alaa faamu. Mama Rayla, dogu! Dogu! Konto. Awa, on min mini ñaade. O weyi. Kombo fedde. Sa wolani wari tigi. Anda on fof ɗo punna min ɗo. A wolta kombo firtima. Ni? Awa sot, sot, sot. Awa ba wonde ɗo afo kadi. Ay, ɗum feeti, ɗum feeti ɓuri on. O laawaaki noon o loosi. Est-ce que la hooli? Ah, ɗum feeti ni, miɗo feeti ɓuri on. En huffondiri, mi anndaa si ɗa hooli. A wolay ka wolta. Ye, sa siññini kene, gooti ma a tuutaɗa mi ɗaɗa mum. Ko on to woni? Wala ye, kombo firti. Sa mi firti mo. Ko, e kam, a ɓaarata ko ga. Kombo firti. Sa mi firti mo, kanko firti. Ko hom? Konko ngol fiya. Kombo firti. Eh? Kombo firti. Mi firti mo. Ko hom? Ala firti mi. Ima. Anndi ko mi waɗi. Ding, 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 ding. Ah, voilà. Mi faami, non? Baba, kono waɗi? A feetu? Eh? Awa ɓay a ɗaɓɓittina. Awa dogude. Ila dogude. Awa dogude. Awa dogude. Eh? Baba Tena. Baba Tena. Awa dogude. Miɗa waawi. Allah ka woni ballo, yo Allah wallu men. Wiyami nande ka nande. Yo Allah taƴƴu men. Danda men ko mi fof okko en o faale nanden ko ɓurɗen. Min tori kama sahaba. Kala newende ko woni, yo Allah addan. Kala sattende ko woni, yo Allah woɗɗina. Kala jalbende ko woni, yo Allah tawna. Président o yo fatti ɗum o. Naam, kono mi noddiran ɗo, kono ɓaari nan kittiri nder ga. Ɗum ɗo tan. Aw, naam. Goɗɗum no faala o. Goɗɗum? Aw. Fii Aliou. Kono waɗi min. Nden Allah. Jentolan, jentolan. Aw. Ko ɗum inni, nan faala ya waɗa nan goɗɗum kay. Goɗɗo posaniima question ma, holliima faale. A doit anndugol taw ko honɗum e faale. Orso ɓe winnama pour comprendre une personne, il faut l'écouter. Mais si mi fuɗɗike ma yewtude, a fuɗɗike la wolande no mi yewtirta ma. Si mi yewtiriima no faaliraɗaa no, a anndataa ko mi miiji ɗo. On kadi. Waaw. E mi faalaya aynitanan Aliou. E mi miijitike mi jonni miijo. Sagan noon, aynutugol Aliou ko ya aynutu mo bimbi, kiikiiɗe, jemma e ñalawma. Kala ko o waɗata, hara ɗa ndaarude kono anndaa. Ɓe innay koɗo no ndaara, koɗo no ndaare. Parce que ko mi woni yiwde ɗo, no waani lan wasi ko film mi woni ndaarde, ko no wayran lan. Tanto, si piiji goo waɗi, mi inna non. Aliou, il est innocent. Piiji goo kadi si waɗi, mi ara, mi duta. Si mi yewtidi e Aliou, on dirait une personne, mi anndaa yo no mi calculirta. Kaw. Oui. Nere ko inno ko. Ɓay goɗɗo yeddata mawɗo mum. Kono min sina fii sabu goɗɗo yeddata mawɗo mum. Min programme Aliou min mbanno ko kadi. Kono oɗo so wi on En yewtino ɗum. Mi yewtino ma ɗum. Aliou, il n'y a rien qui vous lie. Si c'est pas l'amitié. Mais mi wawata yiwde piiji goo no ton. Mi yewtama min an ko mi wowala ma ko waɗi ɗum. Non. Accirma. Veille sur Aliou. Il faut le surveiller matin, midi, soir. Ko ɗum wonanma. Le reste, accu daññe mum. Ɗo, no mi yaalnima. Mo kala no puusude. Chacun est là à piocher ses cartes. Mo kala. Mais an, ko wonanma kon, waɗanin ɗum noon. Je surveille Aliou. Matin, midi, soir. Kala ko waɗata, veille sur lui, s'il te plaît. Le reste, ko Allah, Allah jogiti. Nani? Parce que ɗum noon, si Allah jaɓi, ɗum ɗo min kadi ɓay tun on waccirnan ɗum ɗon, mi waɗay tun. Mi royre ɗe fof mi annda, kontu jukku, o jukku. Mi renseignement, si Allah jaɓi. Mi lanndoma. A annda Aliou ko ɓuri yiɗude. Wano ñaamete ma boisson. Parce que min wano ko wonno ka an to. C'est vrai, min addanayno mo jus de fruit, mi wonde mi yano mo yaram, mi ɗum yoɓotaako ɗum. Aliou, min, Aliou ko min jokkondirayno avant. Plein mi yano mo yaram. Non, non, o yaray ɗum ɓittire mo ɗum. Plein. O plaisir on kañum yetaya. Aliou si faala mo warde ko ɗo waɗanta mo lekki. Jo. Faala mo landaade ɗo seeɗa ko ay jooni ay mike. Faala mo landaade ɗo seeɗa. Sifandalan seeɗa no woodi ko ngalli min goɗɗum. Parce que hiɗa anndi ko mi tawma ɗo miɗa waali. Mi ƴettuma mi adduma ɗo. Mi meeɗa yiide goɗɗum no goɗɗum. Surtout ma noon debbo. Est-ce que ɗa faami ɗo? Ko wonɗa ɗo, sinaare ko wañoɓe, ko mi tawma ɗo, sinaare ko wañoɓe yarata ko mi waawi yiide toon e gooto. Mi faali a sifandan seeɗa ko honɗum naɓɓuma ɗo. Parce que an ko wonɗa ɗo ni, mi annditiima. Mais mi annda tun an siɗa anndi. Hari mi nanga. Kono ko mi fuutiiɗo. Wona hono ka fuuti? Wona min tun nanga, ko min e nenan nanga. Ko mi fuuti ɗon. Ko Allah tun itti lan ɗon. Acci hakke mi lanndo ma seeɗa nan. Non, min non se yewta wona ya wullugol. Ko non na wullude? Nene annoto. Acci hakke mi lanndo ma, acci hakke mi lanndo ma. Happy. Ko tanti Aissa. Biro ma, ko tanti Aissa, ko ɓe nanga. Ko ɓe. Nene anno ko ladde to. Suwe ton. Min e nene an nanga non. Ko mo nangi on laɓi on to? Aliou. Aliou, Aliou, Aliou. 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 Jooɗo sew ɗon. Habbi, habbi, habbi. Wona non Aliou fiancé ma faalnoɗa mo jombude on? Ko on Aliou gooto ɗon. Ko on Aliou ɗon waɗi men. Ko Aliou nangu ma angi biro ma haɓɓoyi on ko mi tawo ira waali ɗon. Ko min tun on fuuti nene an no ɗon fii Allah walle lan no ɓe yettoro fii Allah. Fii Allah walle lan. Acca ko ɗo na ya wullu abbo mi lanndo ma. Habbi. O mo wonnoɗa ka mum Konakiri. Himo anndi fii ɗum? O ko to Dumbuya annda fii ɗum. Et pourtant mi yimo de, na, écoute, mi yimo de balɗen ɗo. Himo ga? Mi sikka si mo hannde. Non, kasi mi faami mo annda, mais mo gani mi. Ware ko junngo jaaja makko wari. O annda ɗum. Kasi jooni anndi ko noon ne waɗde. Kettoɗen, kettoɗen ɗen fof no yiɗiren e Dumbuya. Walle lan. Eh? Na wule hewtugol min tun ko to Aliou nanga. Fii Allah walle lan. Non, fii ɗum no wota maako. Wota maako fii ɗum. Si Allah jaɓi, en jeeray. Tawi tun ko Aliou gooto. Non, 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 ɗum ɗon en jeeray. A faami, wota wullu ɗum fof, mi ɗayde ya, iɗa wulla few. A faamude? A yaray jooni ko gooto yaraani. Si a yari hannde a ɗonɗetaake aduna. Hannde a hoore ma. Amin mi ronku mo anndugol kono min mi kalifiyirta ma ko. Kono on ɗaara ndaariri. Mi hino ɗo no. No woodi huunde ko mi yewtata ma ɗo. Acci mikkitagol kaa ko birmanango mo. Na woodi ɗa yaade foyen. A feeta woni. Eyno ko min ma, ko wonna en mude ko. Ko ya noddu soi-disant Dumbuyaajo mon on. Innaa mo ko waɗi haa an e jiwo ma on iwɗon ɗon ka suuɗon. Ko parce que a reedi. Nigérienjo mo anndaa ko wiwi reedinii mo. A nanii ka nana, kono ndaara ndaari de. Nego. Inna Nigérienjo o reedinii mo. Jooni noon a anndaa no gerdaa. Hersa kan waawataa ma accude ka diiwal hannde kadi. Ko ɗum waɗi ɓay jiwo ma on a humpitike o ari, nodduɗaa mo, ko noddunoɗaa mo. Ƴettuɗaa mo, ittuɗon mo, ittuɗaa mo. On fof iwɗon. Mi reeda. Ko ɗum min. No waawi wonde ka waata wonde. Hein? No waawi wonde. Ɗon feeti on haaray hikka. Allo, oui. Allo, oui, ko? Dumbuya. Na alaa toon? Acce hakke de baaba nan ko jam tun wona tana. Awa, Allah watti jam. Haray. Ko nene Lamarana. Jam tun. Oye, hay buy waɗa. Mi noddu on haalangol ɗon, haray ko ettinan ko hoɗo toon. Mi fottu ɗo e Nigéria.